Ceerno Cheikh Oumar Diatara. Nuuru Cheikh Oumar Mountaga Daha, Makki Cheikh Oumar Mountaga Daha, Madaade Cheikh Oumar Mountaga Daha, ɓe de ngofaani laawol. Mouhamadou Cheikh Oumar Diatara, sa wiyaama ka Cheikh Oumar wonno gila hannde to hannde araani. Cheikh Oumar Amadou Diagne o ƴamini Cheikh Oumar gila hannde to ñalawma to araani Diatara. Wona Cheikh Oumar wiyete ko Ayda Baali mi mara. Ayda Baali ɗo ko 70 mi mo, ko 40 ara ko 200. Ayda Baali mo tumni mo tuuri, ko 70 feli, 70 wonti. Mbimo mara wona ko 200. O jangni 40 ceerno. Hari ɓe ari maayi fooɗa ɓe marku barke. Ara o batona ko 200 fannu. Ummi teddondiri fatal kitaabe. Ummu Murtada, Cheikh Oumar Mountaga Daha, Cheikh Ousmane Moutar, Samba Demba Moutar, ñalawma men nani. Mahamadou Basir Mountaga Daha, Ba Mahamadou Basir Mountaga Daha, Seydou Antoumani Moutar, Samba Demba Moutar, ko Famara Seydi Niang. A yiyanaani Hajja Amanatu, o wona ko taalani Buuba Ndiyam o, so wona Ceerno Nuur o ɗo. O, so o, ko Ummu Mountaga, Cheikh Oumar Mountaga Daha, Cheikh Oumar. Oye, Aminata Basiru Ceerno Mountaga Daha, Cheikh Oumar. O ko Hajja Amanatu. O ko sohnaajo Ceerno men Ceerno Nuur. Kadi almuudo Ceerno men Ceerno Nuur. Oɗon nana oya, Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyam to la Guinée, o woni maama mooɗon. Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyam, o woni mo yummum ƴeegono Cheikh Oumar Ndiyam Ɓuuɓɗa, ko yo rokki ɓiɗɗo mbiyam Aliou Ɓuuɓa Ndiyam. On Aliou Ɓuuɓa Ndiyam noon, maama ɓiy taandu men. Allah walli ɗum. Maama woni almuudo Ceerno mum Cheikh Oumar, kadi rucci kadi o sukanaani kadi Cheikh Oumar. En mbii kono wuro beete juɓɓol Allah sara ko Cheikh Oumar Foutiyou. Nodde to Badi. O wiya kono wuro beete juɓɓol Allah sara. Kanko wiyetee mo ñaamgo e teddani, nango mbaɗa wona woni koye ɗereeji. Kanko wiyetee furkaali wakkaali ay mala kulli fallin. Kanko wiyetee tikka mojo ceɗiloojo gaydi mali do wonde kelowo saramaaji darnoowo misida wiyetee Jobaano. Jobaano Elimaan Abdoulaye Harouna wiyetee Ɓuro Fuutiyu. Elimaan Sire Samba Demba Ali Moutar Boufa Amadou Seydi Niang. Moɗo wona Moutar Samba e Dewa Samba. Moutar Antoumane Moutar Seydi Antoumane wiyetee Elimaan Seydi. Seydi Antoumane mo dañi.